مرضاة الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين، فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل. والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. حسبك ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم الإخلاص في القول والعمل. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala. En jarna mo, eɗen weltano mo e dow denndaangal neemaaji makko e moƴƴereeji makko e hoore meɗen. Eɗen seedoo ko kanko tun Allah woni ko haana reweede. Eɗen seedoo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, ko nulaaɗo makko, suɓaaɗo, ɓurna, hoola, nulira goonga e yurmeende. Eɗen seedanoo mo yottingol nulal ngal, totta hoolaare nden, laaɓana mofte ɗen. Yo Allah juulu e makko, juula e ɓeynguure makko nden, juula e sahaabaaɓe makko ɓen, juula e kala jokkutuɗo laawol maɓɓe ngol haa ñalaande darngal. Allahumma amin. E darsu meɗen hanki jon, ɓaawo en udditirde jilsa meɗen on, e ka Allah tedduɗo toowuɗo on holliri en ɗo e non e alhaali feƴƴuɗo hakkunde makko Ibrahim, wurnutugol mo ko maayi kon, dalil on hara ko dalil hissi, dalil wonaaɗo so'eede, hara na nanugol tun. Allah subhanahu wa ta'ala on fillani en ɗum. O hikkani en ɗon aayeeje ɗe hino nodda en fii okkitirgol jawdi ndin waɗira fii makko kanko Allah tedduɗo towɗo on. O rerɗiniri en ɗum nawigol en waɗe, o rerɗiniri en ɗum misalngol en njoddi ɗum e hittugol ɗum e mawnugol ɗum, e haa honto Allah tedduɗo towɗo on o ɗuɗɗinta ɗum. Wonde nde hiɗa yamira goɗɗo huunde, so a wi'ii mo tun, "Ndaara min huunde kaari no welammi," ɗum haray ko marɗo hakkil o faamay, himo yiɗi ya waɗan mo ɗum. "Min huunde kaari, miɗo añi ɗum, mi yiɗaa ɗum few." Ɗum ko wi'ugol ma haray wota wowlana ɗum, si ko wowletee, si ko ko waɗetee, wota waɗu ɗum e an. Allah o misanii en haa honto o mawninta e jawdi ƴettaandi waɗa fii makko, kanko tun subhanahu wa ta'ala. O hikki ɗon ka laaɓangol en, kanko Allah tedduɗo towɗo on, ka yiɗangol en moƴƴere nden, e neweende nden, e yurmeende makko nden, o jantanii en bonnayɗi ɗin, ɗin sadakaaji ɗon, ko haɗata Allah jaɓa ɗi, gila ka fuɗɗoode majji tawtoode, maa ko bonnoyta ɗi si wonii hawrii ɗi winndanooma. Ko ɗum woni ɗum, e ko wowlutugol ngol mantorana waɗanaaɗo on, kañum e lorrirgol mo, noone e lorraaji ɗin fof woni ko ko waɗiraa konngol, maa ko waɗiraa kuuɗe. Haa Allah o hommbirani en telen ɗon jantagol mo ƴetti jawdi muɗum ndin, okkitiri, faaminani yimɓe ɓen ko fii Allah, hara ko fii yo ɓe yi'u, fii yo ɓe manu, fii yo wowle, fii yo o sife sifaaji e ɗi waɗoowo e sifetee. Allah waɗani en misal ɗum, honno o perdiroyta golle makko ɗen, wa hayre nde leydi woni e muɗum, mo ari yi'i sikka ko leydi mooɓi, leydi ɗuuɗundi, wuurundi, ndiyan tiiɗuɗan saaƴa tun, yoola leydi ndin, hayre nden feeña, ɓowrunde, laaɓunde, nde fuɗinta hay e huunde. Idan, Allah tedduɗo towɗo on, e o darsu meɗen ɗo kadi, ɓaawo o misande en ngal misal ɗon e noone no ɓen ɓe laɓɓinanta mo ka okkitirgol, e denndanangal e dewe ɗen, e ɓen wowliteeɓe si okkitirii, maa ɗum lorreeɓe mo ɓe okki on fii hiɓe waɗani mo. Ɓaawo misande en misal ɓen ɗon, himo misande en ɗo kadi misal waɗireeɓe ɓen fii makko, ɗaɓɓooɓe welayee makko on, ɗaɓɓa mo waɗani on yo weltano ɗum, ɗaɓɓa yo yi'e, ɗaɓɓa yo nane, ɗaɓɓa yo wowle, ɗaɓɓa yo mane. Ko ɗum waɗi si Alqur'aana on ko o mathani. Allah wi'i, الله الذي أنزل عليك الكتاب، الله الذي أنزل عليك كتابا متشابها، الله نزل عليك أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني. Ko ɗon shahid on. Mathani ko deftere ɗimmitaynde. Nde jantotoo fii ko moƴƴi kon tun, nde jantoo ɗon fii ko boni kon. Fii moƴƴuɓe ɓen wowlete sifaaji muɗum tun, fii bonɓe ɓen kadi e sifaaji muɗum ɗin wowle. Fii aljanna on jantete tun, fii yiite ngen wowle. Ko ɗo e Alqur'aana on ko o mathani, wano Allah siforani en non ka Suratu Zumar. Allah wi'i, "ومثل الذين," misal ɓen kadi, o waaw ɗo ko waawu atf, ko waawu hiɓɓindireeɗo ngal misal ɗo e ngal misal ɓaawowal, hollungal wondema ko yewtere wootere, ka Allah wi'no ɗon, "كالذي ينفق ماله," haa wara wi, "كمثل صفوان." Hay ko misal o addi. O wi'i ɗo, awa misal ɓen kadi, "ينفقون," ɓe hino sakko, "أموالهم," jawle muɗum ɗen, "ابتغاء مرضات الله," hin ɗo maf'ul li ajlihi on, sabu ko waɗira kon, hara ko sabu ɗaɓɓugol welayee Allah on. "ابتغاء," sabu ɗaɓɓugol, "مرضات الله," welayee Allah on. Ɗaɓɓugol yo Allah tun welto, ɗaɓɓugol yo Allah tun yi'u, yo Allah tun nanu, yo Allah tun e wowlu fii muɗum, ɓay Allah kan o mantora jiyaaɗo makko on ka mala'ul a'la, o mantora golle makko ɗen. Tawa ko ɗum ɗo tun oti o ɗaɓɓi Allah tun yo heɓu nder ton geɓal, o ɗaɓɓa goɗɗo goo yo weltano ɗum. Wano Allah subhanahu wa ta'ala on jantori non jiyaaɓe makko moƴƴuɓe ɓen e aya goo, o wi'i, "ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا." Ɓe wi'a honno, "إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا." Bal, karamokooɓe goo no wi'a aya on ko lisanul hal, wonaa he lisanul maqal. Na ɗenngal ngal ɓe wowlirta. Ko ɗum alhaali maɓɓe woni e wowlude, ko jonna woti har no huccitoo, yaa yiɗa hay o wi'a ɗum, "Jazakallah khairan, yo Allah jaɓu yoɓa." O dartaako hay o habboo ɗum. Idan, hara oti ko waɗiri ko sabu honno? "ابتغاء," sabu ɗaɓɓugol, "مرضات الله," welayee Allah on. "وتثبيتا," waawu on ɗo ko waawu haaliya. Hara alhaali maɓɓe on. O "وتثبيتا" ɗo wona maf'ul li ajlihi ɗimmo. Waaw on wona atf ala mardatillah. Yani wona ɗaɓɓugol welayee Allah on e ɗaɓɓugol tabital. Déjà ko tabutuɓe. Ɗo ko sifagol alhaali maɓɓe on. Ko ɓe waɗiri kon sabu muɗum ko ɗaɓɓugol welayee Allah on. E hoore ɗum hara alhaali maɓɓe on. Wa tathbitan, e hoore e yananeede. E hoore tabital. E hoore ko aldaa e sikkitagol. Kanko ɓe ɓe firi o tathbit ɗo e konnguɗi ɓadondirɗi, ɗi fof majji hiɗi firi huunde ɗiɗi. Huunde arannde nden, ani tayaqqunan, e hoore yananeede, ko aldaa e sikkitagol, yarli Allah yoɓay ka o yoɓata, yarli Allah jaɓay ka o jaɓata, yarli ko huunde moƴƴere ka wona, ko e hoore hiɓe fiɓi wonde makko golle moƴƴe ɓen waɗde, ko dewal Allah hiɓe yanana ɗum, hiɓe tabiti e ɗum, sikkitaare o alaa, hiɓe hasbiti kadi njoddi muɗum ndin ka Allah. Wano Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri non, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban." E hoore gomɗinal, e hoore hasbitagol hara no jorti njoddi ndin ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum ɗo ko firo mo karamokooɓe goo firi. O tathbitan ɗo, ngal tabital ɗo. Woɓɓe firi tabital ngal, ɓe wi ko hewre, yani, wattugol yila ka naɓirta ɗon. Hara hino, yani, ndaari ko honto woni naɓude jawdi muɗum ndin. Fi kala woɓɓe no ruttingol konngol ɗo, ɓe wi ngol ɗon ko arayno ka ɗemngal Arabu, ko tathabbutan, wa tathabbutan, min at-tathabbut. Kono ɗo, ko min, ɗo ko thabat ari, wona tathabbut. Wowluɓe non konngol ngol ɓen, firirɓe non ɓen, ko karamokooɓe tafsir ɓe hino jeyaa e maɓɓe Mujahid rahimahullah. Ala kullin, jumhur on ko konngol arannol ngol ɓuri yaarude, woɓɓe yaari ngol konngol ɗimmol ɗa. Wa tathbitan, e hoore yananeede, e hoore tabitugol, min anfusihim, immorde e wonkiiji maɓɓe. Ɓee ɗo, Allah wi ka misal maɓɓe, an ko misal ɓee ɗo woni jantaaɓe, ɓe siforɓe ni, siforɓe okkitirgol jawdi muɗum, sabu ɗaɓɓugol welayee Allah, e hoore hiɓe wondi e yananeede e huunde nde ɓe woni e waɗude nden. O wi misal ɓen, ka masali jannatin, hino wa'i wa aljanna. Aljanna ka ɗemngal Arabu ko ngesa, ko nokku marɗo leɗɗe ɗuuɗuɗe, toowuɗe, sukkuɗe, sertuɗe noone. Ko noone goote wonaa aljanna wiyetee, ko haa'it ɓe innata. Hara no ɗe ɗuuɗi, ɗe toowi, hiɗe serti noone. Hara nder ton, hakkee ko ɗe sukki kon hino niɓɓiti. Si goɗɗo naati nder ton, a pottitike ko fanɗi o, a haynotaako mo, hara o wirnitike ma. Nder ton wirnay neɗɗo, suuɗa mo. Wano Allah wi non, "Falamma janna alayhi al-laylu." Ɓayri jemma on hibbike hoore makko, wirnii mo, suuɗii mo. Ko ɗum jinnaaji ɗin wi'ira aljinn, sabu ko ɗi wirnitiiɗi e meɗen, en yi'ataa ɗi. Idan, ko ɗum on nokku, sifa on nokku ɗon, ka ɗemngal Arabu ko aljanna wiyetee. Ko ɗum Allah innirani en ɗon aljanna mo mari on, sabu ɗum ɗon ko ngol konngol ɗo woodi ka haala. Ɗi waawataa ko anndagol sina nden innde ɗon. Hare janna on ɗo wona aljannatul khuld on, aljanna ñande darngal. Kala jardin siforɗo no siforɗen ɗo ni, ka haala Arabu ɗum ɗon ko janna wiyetee. Allah wi hino wa'i e ka masali jannatin, wa misal, enen ka haala meɗen taƴi non ko ngesa wiyetee. Ma woɓɓe no wi'a na ko fellita non, ɗum ɗon ko haala Pular. So en wi'i jardin, ɗum ɗon kan wona haala Pular, ko haala français. Eno wayi wa ngesa, no wayi wa jardin. Bi rabwatin, wonɗo e nokku towtuɗo. Bi rabwatin, wonɗo e nokku towtuɗo. Ar-rabwa ko nokku e leydi ndin ka towti, kono hara falɗa. Hara no towti, no fotondiri kadi dow muɗum. Na towi waɗi falo ni. Ɗum non ko imma tal, ma ghirab, ma jubayl, ko tosokun, ma jabal, ko njano. Onon wiyetee. Amma ar-rabwa ko nokku towtuɗo. Hara leydi hetti no ley mum, kono kañum kadi e hoore mum ton no fotondiri, no feppi, no foti haa waɗa ɓuro ƴoƴo. So ɗa e hoore muɗum hara no feewan ma no fotondiri. Ko ɗum wiyetee rabwa. On nokku ɗon, sa imagine mo tun a tawi ko nokku labaɗo, wa ka wontirɗa o taw hara hiɗa hayni. Hay si woni leɗɗe fuɗa e muɗum awaka. Si woni non on nokku ɗon, goɗɗum no awa ɗon, leɗɗe mango e leɗɗe lemune e leɗɗe tamare ko nantita e mum. Ka darorɗa o, si a suti non, a tawi no laba taw, ka yitere, ka yiwgol taw, hino foti. Allah misiri ni, o neɗɗo waɗirɗo jawdi muɗum ni fii makko e o alhaali mo janti ɗo. O wi kadi non, on rabwa ɗon, taban o kalima ɗo rabwa, mo jannga noone ɗiɗi, bi fathi ra'i, seeɗaaɓe no janngirno, ɓurɓe ɗuuɗɓe ɓe janngi mo, Rubwa. Ɗo wo kañum e suratu Al-Mu'minun. E ko noon o janngira. Maana on noon serta, Arabuɓe goo woliri ni, Arabuɓe goo woliri o noon, ela maana on ko gooto. Allah wi, "Asabaha", heɓi on jardin, heɓi mban ngesa, "wabilun", ndiyan tiiɗuɗan. Hanki en hewtuno e on kalima wabil ɗon, mi tanƴini e darsu meɗen on. Wabil on ko ndiyan tiiɗuɗan, toɓo tiiɗungo. Ɗum ɗon heɓi on jardin ɗon. Allah wi, "Fa atat ukulaha", jardin on jonni dinɗe muɗum ɗen, yani rimi dinɗe muɗum ɗen, "di'fayni", nde laabi ɗiɗi, yani rimi e ko sifa on jardin ɗon, foto wo non janɗude, mo wona e sifa on nokku ɗon, ko rimata nde laabi ɗiɗi, kanko o rimi ɗum ɗon nde wootere. O rimi dinɗe makko ɗen, "di'fayni", cowalle ɗiɗi. Fii no faamora, ɓay sinnama laabi ɗiɗi, wawi wa so rimu ara non, o rimoy ɗimmu. Kono ko rimande wootere nden, wa'i wa ko rimande laabi ɗiɗi, ko jardin mo wona e sifa on alhaali ɗon wawata rimude. Sabu honɗum? Nokku o hino towti, ka towti o a tawa leydi ndin no woodi, hindi ɗuuɗi, hindi wuuri, ndiyan ɗan tiiɗuɗan kadi si saaƴi ɗon, haray ko moƴƴinta ñaamete on kon heɓike. Ko ɗum Allah wi on jardin ɗon, o jonni dinɗe makko ɗen, "di'fayni", cowalle ɗiɗi. "Fa in lam yusibha", si woni heɓaali mo kañum jardin on, mban ngesa ɗon, "wabilun", ndiyan tiiɗuɗan, "fa tallun", awa ndiyan mesu mesu, hay so ko ɗum ɗon ari yonay. Sabu nokku on ka won ɗon, hay huunde alaa ko haɗata ñaamete on moƴƴa. Allah ko ni waɗiri misal, neɗɗo waɗowo jawdi muɗum ndin fii makko, ɗaɓɓugol welaye makko on, hara ko e hoore kadi fellutuɗo ko woni e waɗde kon ko dewal, Allah yoɓay mo njoddi muɗum ndin. E hoore ɗum, hara yi'inagol alaa ton, e wowlitugol mantorgol alaa ton, lorrugol wonaaɗo waɗaneede on façon lorra wo façon alaa e nder muɗum. Allah wi'i, himo way wa o jardin ɗo, siforɗo o alhaali labaaɗo ɗo, rimoowo mo sifa muɗum, wona, mo wona e on alhaali ɗon rimata nde laabi ɗiɗi, cowalle ɗiɗi. Si woni lo heɓaali sifa ɗan ndiyan ɗon ko riminta mo haa wano non, awa hay ndiyan mesu mesu heɓi mo, o rimay sifa nder rimande ɗon, maa ko ɓatti nder rimande ɗon. Ɗum ɗon holli neɗɗo, si woni o waɗi sadaka makko on, maa zakka makko on. Taba nde ayi ɗen ɗe wolde ɗo fii ittugol jawdi, ko selli koye konngol karamo ko ɓen no mofti zakka farilla on, no mofti sadaka tatawwu on, sunna on. Aya on kon ɗum holli ko wondema neɗɗo on so ƴetti jawdi makko ndin o waɗiri fii Allah, o hiwi ɗum, o reeni, o jillaali ton ko bonnata, haray himo mari njoddi mawnude. Wano Allah, wano Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam janton ɗon ka hadis, ko 10 haa 700 ila ma sha Allah. Ila ma sha Allah on haa ko fawi 700 on, ɗum ko misal ngal si woni ko ndiyan tiiɗuɗan heɓi. Baltoode si woni na hay ɗum, hay ndiyan mesu mesu on yonay, aslu on tun haa ka 700 ɓay ɗon tabitani kala waɗi ɗo Nulaaɗo yamir non, ɗum ɗon tun heno yoni ko huunde ɗuuɗunde. Allah wi, "Wallahu, Allah, bima ta'maluna", wonande ko golloton kon, "basirun", ko o rentuɗo. O aya ɗo, nde hombande ɗo, nde ko aya on timminira ɗo, no tabintinani Allah e ismul basir, inde makko nde wiyeten nden al basir, on yi'owo, on rentuɗo. Ɗon nden inde ɗon hino mofti tabintinangol mo sifatul basar. Allah subhanahu wa ta'ala on ɗon tabitani mo tabital handungal e makko, ko ala e oñugol, ko ala e waylugol, ko ala e turugol maana muɗum. Watti ɗum aya on, himo wondi e fodore, himo wondi e kamba. Allah wi ɗo himo renti ko huweten kon, ko golleten kon, fodore no nder ton, kamba no nder ton. An wonɗo gollude ko moƴƴi, weltor, wewlir. Allah no reni golle ma ɗen, ɗe yeɓata ko. Njoddi maɗa ndin hino mari. Ɗo ko fodore. An wonɗo e salade gollude ko yamira e gollu kon. Ma an wonɗo e gollude warra no yamiriraka, bonnira ɗum yingo e naninagol, bonnira ɗum wowlitugol e yennitirgol, e ŋermirgol, e lorrirgol. Andu Allah no renti ko wonɗa e huwude kon. Himo wawi waylude alhaali on ko aduna ɗo, o watte an on wona ɗo waɗanede, o watta on wona ɗo waɗanede ɗon, ma an ha tawa kanko waɗante. Watti ɗum, ñande darngal golle ma ɗen fof Allah no andi fi majje, no humpitiɗo, o yoɓete toon joddini hanɗa hettude ndin. Ko ɗum waɗi si hara wiwɗen, hombande nden no mofti fodore, no mofti kamba. Alqur'ana tu wawi moftirde ni manaji ɗuɗuɗi, hara ko konngol daɓɓol, konngol gotol. Allah wi, "Ayawaddu ahadukum", e hino yiɗa goɗɗo e mum, "an takuna lahu", nde latantomo, "jannatun", jardin, ngesa. Ɗo kadi ko misal goo woni en hollude neɗɗo, misal fii neɗɗo golluɗo golle moƴƴe, Haa ka sakkitoode ngurndan makko o wayliti. O wonti aaden bonɗo, o naati e golleeji bonɗi, haa alhaali makko on hombiraa ɗum. Honno o wonirta e suno, honno o wonirta e niise, honno o wonirta e annde, haa honto ayrande makko nden nde tiiɗi. Allah wi, hara hino yiɗa goɗɗo e mon, an takuna lahu, nde laatantoo mo jannatun, ngesa. Hara mban ngesa ɗon, min nakhilin, ko immorde e leɗɗe tamaro. Min nakhilin, leɗɗe tamaro. Wa a'nabin, kañum e leɗɗe raisin. A'nab, min mi anndanaa ɗum ɗon innde ka ɗemngal meɗen. Kono ko raisin, ɗum ɗon mo bes wiyaama haray hino anndi. Allah janti ɗii ɗoo ɗiɗi. Himo janti noone dinɗe leɗɗe yeeso e aaya on ɗoo. O hertinay ɗii ɗoo ɗiɗi jantoore fii honɗum? Fii honɗum? Fadal. Naam? Naam. Sabu mawningol fii ɗii ɗiɗi. Ɗii ɗiɗi ko mawnuɗi ka wonanooɓe e yewteede ɓen nden ñande. Haa jooni non ko mawnuɗi ka maɓɓe ton wo ka men ɗoo. Tamaroore e raisin ko ñaametee. Tamaro ko ñaametee mo Arabu ñaamata ko juuti, hara ɓe wattaali ɗon goɗɗum. Ɗum tun neɗɗo wuuray ɗum tun. Ko ɗum si Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, suudu ndu tamaro alaa e muɗum, yimɓe mayru ko weelaaɓe. Baytul la tamra fihi jiya'un ahluhu. Kanko ɓe no firon hadith, hannde ɗoo ni, maaku Nulaaɗo on ko goonga, pooma abadan, o changeata. Hannde ɗoo ni, a yi'ay suudu goɗɗo façon ñaameteeji ɗin fow hino nder ton, hara tamaro alaa. Honno on wi'irte ko weelaaɗo? Nulaaɗo ne maakata si wonaa goonga. Kanko ɓe wi'i tamaroore, si a hatonjinii ñaamugol, a ƴetta nde tun ñaama, hatonjinaa hay looteede. A hoɓataa, a lootataa, a unataa, a wuugataa, a defataa. Ko ƴettugol tun ñaama. Amma ñaameteeji hettiiɗi ɗin, ko maa lootee, maa ko maa lesee, maa ko maa hoɓee, maa ɗum ko maa unee, maa ko maa ɗum wulnee, maa defee, no ƴetta golle, no ƴetta yangi. Ko ɗum waɗi ɗaa no yaawi ko heña heña, ko ɗon e ɗon. Ko ɗum Nulaaɗo maaki, suudu ndu tamaro alaa e mum, yimɓe no suudu ɗon, ko weelaaɓe. Taban, wey heegen non hino serta. Ɓaawo ɗoo no seeɗa fen ɗon say no tiiɗi, enen hannde ɗoo haray hino hayfi. Idan ɗee ɗoo ɗiɗi, ko ko Arabu yiɗunoo. Haa jooni ko ko ɓe yiɗi kon tentini fewndo on say. Ko ko hittunoo e maɓɓe. Allah non, ka hikma makko, si mo yewtude, yimɓe ɓe woni yewtude ɓen, ko ko ɓe ɓuri yiɗude kon, o misiranta ɓe e piiji labaaɗi. Ko ɓe ɓuri añude kon, o misiranta ɓe e piiji kaanuɗi ɗin. Fii yo hakkille ɗen heɓu ka tuugoo, neɗɗo on o waawa faamude ko honɗum Allah woni mo e yewtude. Ko ɗum Allah jantori ɗii ɗoo ɗiɗi. O wi'i, hino ton min nakhilin, immorde e leɗɗe tamaro, wa a'nabin, e leɗɗe raisin. O wi'i, tajri min tahtiha, hino ila e senngo ley majji, maa majje kañum leɗɗe ɗen, maa ɗum min tahtiha kañum aljanna, fof muɗum hino selli. Kono ko, yani, ko yaadata kon e haqqille ɗen, yaadata kon e haqqille ɗen, ndiyan ɗan naa ka ley aljanna woni ko ilata. Sabu ley aljanna on ka nder leydi, ndiyan ɗan ko e hakkunde leɗɗe ɗen, ka ɗaɗi e ka binndeere ton, ko ton woni ko ilata. Ko nde tawnoo ɗen leɗɗe ɗon e ɗaɗi mum ɗin fof ka nder aljanna woni, kadi ko ley wontiri wi'a ka ley aljanna. Ko ɗum toujours enen ka haala men ɓe firay, tajri min tahtiha, hino doga, hino ila e ley aljannaaji ɗin, al anhaaru, e ndiyan ɗan. Wonaa faljere, ko noone e maana. Ko noone e maana. Kono ko selli kon tigi tigi ka wowlugol ka konngol, ko ley kañum leɗɗe ɗen ndiyan ɗan woni e ilude. So ndaari ka defte tafsir ɓe nayi, ay min tahti ashjariha, yani min tahti ashjari aljanna. Hino ila ton al anharu, canɗi. Naa hay caangol gootol dey. Ndaari no Allah on siforde non jardin on. Jardin marɗo leɗɗe tamaro, mari leɗɗe raisin. Canɗi hino ila ton. No ɓuliri ɗa, no ilira to. No iliri telen ga, no ilira to. No ɓuliri to, no ilira ga. Ka wontirɗa wo, hatonjina e ndiyan tun ñeɗa. No woodi, hatonjina yaha haa to ma haa to. Jardin o hatonjina e yarneede. Ndiyan no ilande hoore muɗum, hatonjina yarneede. Wona ndungu, wona ceeɗu. Allah wi lahu fiha, himo mari nder ton, ka aljanna, ka jardin ton, min kulli thamarati, immorde e kala dinɗe. Yani kala noone leɗɗe, ko woodi e ndin leydi ɗon kon, ko anndaa ɗon kon, hara himo mari ka nder jardin ton, hino fuɗi ton, watti e wondude e tamarooje ɗen, kañum e raisinje ɗen. Aljanna on ko ni o sifori. Goɗɗo mooɗon hino yiɗa heɓugol sifa o aljanna ɗo, wa asabahu alkibaru, yaha ɗon non haa heɓa mo nayewu, towugol duuɓi. Wa lahu, hara himo mari dhurriyatun, dhurriya, ɓiɓɓe, jiidi, du'afa'u, lo'uɓe. Ɓe gaynanaali hoore maɓɓe. No wawi wonde hara lo'ere nden ko sabu fanɗugol ɓe. No wawi wonde lo'ere nden ko sabu angal tun gaynugol haaju. No woodi ɓe duuɓi 20 e 30 hara hunde ɓe gaynta. Ɓen non kadi koye lo'uɓe jeeya. Allah wi, "Fa asabaha," heɓa kañum jardin on. Damir ha on ɗo koye jardin on ruttoto. Heɓa on jardin ɗon, i'sarun, hendu tiiɗundu. Hendu tiiɗundu. Fihi narun, hino e hendu ndun yiite. Yani nguli, no e nder hendu ndun. Hendu ndun hindu tiiɗi, hindu wondi e ko wuli ko sunnata. Na innugol ko be dulbe yiite hara no immi, ɗin keneli hino woodi. Anduɓe affaire demal e awruji ɓen, hiɓe andi keneli go si wifi, awru ndun ndu yoray, leɗɗe ɗen ɗe yoray. Wonde hara ko fewndo jangol. Ko ɗum si ndun hendu hino e mayru hendu wulundu, no e mayru hendu ɓunnundu. Kono none on fof ndu ɓunni wo, ndu wuli wo, no e mayru ton ko sunnata, ko waytata o yiite. Ko ɗum Allah wi, "Fihi narun," hara hino e ndun hendu ɗon, yiite sunnowe, fahtaraqat, jardin on o sumi. Leɗɗe makko ɗen fof suma, yoora. Goɗɗo e moɗon no yiɗa heɓugol sifa o alhaali ɗo. Jardin siforaɗo ni, marɗo none ɓiɓɓe leɗɗe on fof, no jeeya e muɗum leɗɗe ɓuraɗe yiɗede ɗen, leggal tamaro e leggal raisin. Canɗi no ilira nder to nano e ñaamo, aha to jina e addugol ndiyam, aha to jina e yarnirgol, hay wonɗan ton ɗan no ilude no yarnande hoore mum. Ya ha fewndo ka duuɓi ma ɗin towi ɗon lo'ere ari, angal mbawdi ari, ɓiɓɓe maɗa ɓen wona ɓe gaynoɓe haaju, sabu ko angal haɗi ɓe gayna o, wona ɓe gaynoɓe haaju, hendu iwa kay wi ara wifa ɗum ɗon fof, yoora ɗon bona. Na ko ñaama, na ko itta ñammina, na ko feƴƴinira haaju ma. On ɗon alhaali ko alhaali sattuɗo. Allah ko waɗi ɗo ngal misal, kono Umar bin Khattab radiyallahu anhu firiri non aya on. O wi ko misal neɗɗo golluɗo golleji moƴƴi, ha hewti ka sakkitode gurdam makko, o heɓi jarrabuye, o wayliti, sheytan waɗɗi mo jicci e hoore makko, gollini mo golleji bonɗi, o hombirana, o timminirana gurdam makko nan timmode bonde. Ko on neɗɗo ɗon woni ko waɗana ɗo ɗum, ngal misal ɗon. Ɗum ɗo noon no mofti none golleji moƴƴi ko nani golle moƴƴi ko waɗayno, ko no mofti none golleji moƴƴi ko sharia o yamiri kon fof. No naati e muɗum. Golleji bonɗi ɗi o jarribora ɗin on, o naati e muɗum, o hombira ɗum gurdam makko ɗan. No mofti none golleji bonɗi ɗin fof, ɓuri mawnude majji ko shirkal ngol Allah subhanahu wa ta'ala, e yeddugol mo, yeddugol wodede makko ma yeddugol haqiqingol mo e rewede kanko tun tedduɗo towɗo on. Allah wi, "Kadhalika," ko wano ni, no men woni on e fenginirande ni ɗe ayaje, no men woni on e misirande ni, noddirde ni, laɓɓinirande ni, ko wano ni yubayyinu Allahu, Allah fenginiranta lakum wonande on al ayati ayaje ɗen, la'allakum, bela jo onon, tatafakkaruna, on miijitoto. Ɗe ayaje ɗo ko ɗum ardi. Ko fi yo en miijito, tasko ɗen. Ardinen haqqille meɗen ɗen, wawen andude ko no wuriten. Allah wi, "Kitabun," nde ɗo ko deftere, "anzalnahu ilayka," min tippininde e maɗa, "mubarakun," waɗande barki. Fi honnum, o wi, "Liyadabbaru ayatihi," fi yo ɓe tasko ayaje mayre on, taskagol ko miijitagol naɓa artira ma'ana on, miijito ɗon, ɗaɓɓita ɗon, wawa andude ko honnum somi e nder ɗe ayaje, immorde e ñawoje ɗe Allah subhanahu wa ta'ala on waɗi e nder muɗum. Hikka ɗon non o tigi gollitira ɗum, hikka ɗon non o tigi nodda faade e muɗum, hikka ɗon non muññagol kala lorra e tampere sonja ko heɓi e nder muɗum. La'alla on ɗo ko la'alla ko littarajji, yani ko jortinagol. Bela jo ka waɗi, no tanƴina ka waɗi, on tanƴinagol e jortinagol ɗon, ko e meɗen enen, Allah kan jortinagol alaka makko, tanƴinagol alaka makko. Fi on nun, ko anduɗo kala ko waɗuno, ko anduɗo kala ko ne waɗude, ko anduɗo kala ko saati waɗugol, e ɗum nde waɗata e si waɗoyi ko honno waɗirta. Sifa on ɗum hattu jina e jortinagol. Allah no huɓindi piiji ɗin fof. Ko e meɗen, ko haqqillaji meɗen, bela jon si en Allah fenginirani en ni, en wawa taskade, wawen miijitade, wawen nafitorde. Ya ayyuhalladhina amanu, hey kono yo gomɗinɓe. Anfiqu, nafqe, sakke, okkitire. Min tayyibati, immorde e laaɓuɗi, ma kasabtum, ɗi faggiti ɗon. Ƴette e ko laaɓi e ko faggiti ɗon kon, okkitiron. Allah ko ɗo non woni e yamirde. Ɗe ayaje feƴƴiɗa fof, O rerɗinay en taw woni, o nodda en e muɗum, noddira en misangol en joddi mum ndin, e hollugol en ko bonnata kon, e misangol en ɗum ɗon si bonni ko honno wa'ata. Jooni noon o noddi en yo en waɗu. Ɗo o yamiri en. Woɓɓe wi o amru ɗo ko lil wujub, ɓe faandi wondema ko zakat on woni ko faanda. Woɓɓe wi amru on ko lin nadbi wal istihbab, ɓe faandi wondema ko sadaqatu tatawwu on woni ko faanda. Ko selli kon noon no wirɗen no nane, ɗi ɗiɗi noon hiɗi faanda nde, hiɗi faanda nder ga. Wonande hewtuɗo ittugol zakka, amru on ko lil wujub, wonande mo. Wonande tawɗo hewta itto zakka, amru on ko lil istihbab, ƴettu ko woɗa waɗude wo o kitira. Bal hay wonande hewɗo ittugol zakka on, kanko ɗi ɗiɗi noon hino ton. Wujuban wa istihbaban, yamiro nden telema makko. Amma ko yondiri zakka makko on, kon ko wujuban. Telema ko yondiri kon e ko wona zakka on, ɗon ko istihbaban. Allah wi en okkitire nafqe immorde e kon ko laaɓi ko faggiti ɗon. Aya on holli en wondema gogo en noddama e okkitir. Ɗiɗi muɗum okkitirgol ngol ko mande gomɗinal, sabu ko gomɗinɓe ɓen woni ko nodda. Tati muɗum ko e ko laaɓi kon hanuɗen okkitirde. Nayi muɗum tode en hana faggitade so wona ko laaɓi. Ɓay e jawdi maɗa ni fof hiɗa duwa ƴettugol itta sadaka ka be, none mum ko marɗa be, eto ka be itta sadaka, itta yaltina zakka muɗum. Idan, si woni noon laaɓa, andi Allah memata ɓay koye ko laaɓi kon wima ya ittu. Nuraɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum waɗi ɓe maaki, "Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Allah ko laaɓuɗo, o memata si wona ko laaɓi. Allah wi, "Wa mimma akhrajna lakum," kañum e immorde e kon ko men yaltinani on, "minal ardi," ka leydi. Okkitire e ɗum ɗo kadi. Ɗum ɗo fof so habdino tun o wi jawle moɗon ɗen haray fof natori nder ton. Kono o sendindiri tawde hino sendodiri. Kasbu on ko hunde nde wakkiliɗa an waɗuɗa. Imma waɗirɗa njulayagal, ma waɗirɗa, yani faggitorɗa njulayagal, ma faggitorɗa gollugol yoɓe, ma faggitorɗa remugol, ma faggitorɗa aynugol. Ɗiɗoneji ɗo ko none faggitande. Ka wi ɗo, "Mimma akhrajna lakum min al-ard," koko Allah fuɗinani en ka leydi, leɗɗe lemunne, leɗɗe mango, e ko nantata e muɗum, e kanŋe, e kalisi, e jama, e sifa ɗi piiji ɗo. Ɗiɗo ko piiji ko Allah subhanahu wa ta'ala on yaltinani en, o tagani en, waɗi ka nder leydi, ko nder ton ɗo woni yaltude, imma no hoore mum towa dow ga, ma ƴetta asir kum, ara asa ɗon ɗaɓɓita. Ɗiɗo noon fof alhaaliji, Allah wi yo en nafuɓe muɗum, yo en sakko e muɗum. O wi, "Wala tayammamu," wota on faando, "wala tayammamu," ay wala taqsudu, wala taqsudu. Ko ɗo tayammum e itta, at tayammum huwa al qasdu. Tayammum on tamagol ngol, ko waɗete kon, ko laɓɓinorte kon, lonto salligi, ma lonto lootagol longal so tawi ellaaji hino yo otigi, ko al qasdu. "Wala tayammamu," wota on faando, yani wota on fewtu, wota on yahu e honnu al khabitha e ko soɓi kon. Al khabith, haala arabu, ko kala ko tawi moƴƴa, kala ko tawi ko bonɗum, ɓeyna ɗum ko soɓu ɗum. Soɓe on noon no wona shar'i, no wona urfi. No wona hara ko sharia on wi ɗum ɗo laaɓa, ɗum ɗo moƴƴa. No wona hara ko urfu on, aadaji jama on. Tawa ka aada, jama on no nefini ɗum, ɗum no iññini ɗum, no ñiddini ɗum. Fo muɗum ino naati e nder ɗum ɗo. Allah wi, wota en faando ko tuuni kon, ko poɓi kon, ko tawi kon moƴƴa labaaka e jawle meɗen ɗen, minhu tunfiquna, hara koye ɗum ɗon nafɓo ton, koye ɗum ɗon sakkoto ɗon. Si woni ko e ñaameteeji ɗon ɗa ittude, na ya ndaaru poɓo on, ko goɗɗum ala e nder mum kon, tawa ko foron tungu, woni ko maaro, woni ko tiga, woni ko woni o, na ya suɓo e ɗum ɗon okkitira. So woni ko e nden noone jawdi on fof waɗe qiyas e ɗum ɗon. Allah koko kelɗi kon yiɗi ya waɗan mo kanko kadi. So woni ko e dammi, a ittay sadaka, wano ko layya, wano ko hirsugol tun ñammina miskinaɓe Allah, ndaaru kelɗungol, ndaara haarungol, ndaara marngol darnde labande, ƴetta ɗum ɗo waɗana Allah. Allah tedduɗo towɗo on, ko ɗum ɗo woni ko o handindinte. E hoore noon ɗum ɗon fof hay hunde hewtatamo, ko hewtatamo kon ko kulol ma Allah ngol, e laɓɓingol annuye ko wonɗamo e waɗande kon. Allah yewta en faando ko soɓi kon, tawa koye ɗum ɗon, minhu tunfiqun, hara koye ɗum ɗon e nafƴeten. Kanko ɓe wi, a wiyaka a suɓu ko ɓuri moƴƴude koye jawdi maɗa ɗin itta. Bal Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓayri ɓe immini Mu'adh radiyallahu anhu, yo yahu Yaman, ɓe waajino mo, ɓe wi mo, "Wa iyyaka, wa iyyaka, min karaim amwalihim." Yani ɓe ni mi woɗɗinima noon, mi haɗima e ko ɓuri labede, ɓuri hittude kon e jawle maɓɓe ɗen. Ɗum ka zakkaji ma ka sadakaji. Ɓe wasiyo toon yahaynoɓe ƴantogol zakkaji ɗi, min koye ko hakindi kon. Naya ndaru sakari ɓundi mawndi ndin ka dingira mi ko ndin non naɓata. Ma dontunori ɓundi no zakka ala ɗon. Ma nagge ɓurge janɗen en, ma ngeloba ɓurma janɗude ma. So woni kadi ko ñameteji ɗi, naya wi ko sako ɓurɗo kelɗude on. So woni no jilli, yo ittire no jilliri non. Ko Allah woni en e haɗude, ko naya faando ko boni kon, ko poɓi kon, ko tawata kon a haton jina, ɗa faala ka hawka, ƴetta ɗum ɗo waɗana Allah. Kono ɗo woni ko haɗa ɗen. Ko ɗum waɗi, ɓe inni minnu tunfiquna on ɗo, wono Tahir ibn Ashur o inni o ko jumla haliya. Na yo alhaali moɗon on wonu, hara ko e ɗum ɗon woni ko faandoto ɗon, itton sadaka e muɗum, ma itton zakka e muɗum. O wi, "Walastum," hara onon on wonaali, "bi akhidihi," jaɓoɓe ɗum. Yani hara hiɗon anndi wondema onon on wonaali jaɓoɓe ɗum si woni on jonnama. Woni on jonnira ɗum yoɓede ñamande, woni on jonnira ɗum sooda yeeya ka wattitugol. Baltode hay so on jonnira ɗum okkorede. On wonaali jaɓoɓe ɗum illa si wona an tuqmidu fihi, nde munnotoɗon e muɗum. Illa an tuqmidu fihi, nde munnotoɗon e muɗum. O munnagol ko faanda ɗo, si tawi woni ko haqqe ma wonanoɗa jonnede, a ƴettama e ɗum ɗon a jonnama, munnagol maɗa ngol ko yiwgol ma hihi, o ɗuytima haqqe on. Kono sela ɗon tun, muññoɗa, munnanoɗa mo, jaɓa e hoore ɗum ɗon. So tawi woni no wona haqqe ma, ko wonɗuma tun e okkorde, wonɗuma waɗande moƴƴere, ko hollugo wondema a jaɓata si an a waɗiranama ɗum ɗo moƴƴere on none ɗon, si wona taw a munni tun, jaɓuɗa ɓay feere ala. Kono so tawi kam feere no woodi, a jaɓatano sifa ɗum ɗon. Allah wi sifa on none ɗon, ƴettatake waɗanemo kanko kadi. O wi, "Wa'lamu," ande, "anna Allaha," wondema Allah, "ghaniyun," ko o galo, ko alɗuɗo, marɗo ko yoni, marɗo ko lellata, marɗo ko lannata. Si en fo e meɗen tagore Allah nden fo, yimɓe mum e jinna mum, darike e daral gotal, mo ɓe landike Allah faale muɗum on, Allah jonnimo ko faala kon, ɗum ɗuytata e ko Allah jogi kon fayda hay e hunde, wono jolir non e hadisul qudsi on, mo Nulaɗo sallallahu alaihi wasallam filla nden immorde Allah subhanahu wa ta'ala on. Allah ko o galo, marɗo ko yoni, marɗo ko lellata, marɗo ko lannata, mo tawata fow tagore nden fow ko wasoɓe telemma makko, haton jimɓe e makko, faalaɓe ko o jogi kon, wullayɓe fewtita mo. "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idha massakumu durru fa ilayhi taj'arun." Si woni tun bone, sattende, ɓittere heɓi on, koye makko fewtoton, hiɗon wulla, hiɗon ewno, hiɗon nodda faabo. Julɗo e kefeero fof ko non wayi. Idan o siforɗo ni, o ko galo ni, o ko marɗo, ko fof hatonjini, mo hatonjina e hay e goto. Yondiniɗo e tagore ni fof. O wi'i Hamidun, Hamidun ɗo ko fa'il. Fa'il no ara ala wazni fa'il. No ara, yani fa'il no ara bi ma'na fa'il, no ara bi ma'na maf'ul. No tawa ko atine ɗen jantade, ka jangude ɗen ɗon, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim," ka isti'adha. Wi'en rajim on ko fa'il, yimo ara bi ma'na fa'il, rajim, o mo ara bi ma'na maf'ul, marjum. Shaitan no siforɗi ɗiɗi non. O bugoto e ɓerɗe jama on, cowinci makko ɗin, kadi ko raɗa ɗo woɗɗina yurmede Allah. Ko o rajimun o marjumun fi nafsil waqt. O kalima ɗo kadi Hamid, ko inde Allah subhanahu wa ta'ala, arde ala wazn fa'il. Hinde fire fa'il, hinde fire maf'ul. Ɗiɗi ɗi non karam ko ɓen hino woli. Sen firinde fa'il, Hamid ko ɗuɗuɗo yettugol. Hamid ay Hamid. Ay Hamid. Yani ɗuɗuɗo yettugol on mo waɗi, waɗiri fi makko. Ɗuɗuɗo jarnugol o tigi, tiiɗuɗo ko yoɓata. Wonande mo waɗiri golle fi makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Sen firimo maf'ul, Hamid bi ma'na Mahmud, ay ko yettaɗo. Kanko Allah, ko o yettaɗo, ko o jarnaɗo, ko o weltanaɗo. Hay so woni no woodi ɓe ala e jaɓude waɗugol ɗum, kono no woodi tabutuɓe ɗum, no woodi ñiiɓuɓe ɗum. Allah no mari malaikaɓe ka kammuli dow ɗo. Woɓɓe hino waɗi sujud, no uggini ɗon, mbi ka tagano, no mawnina Allah, no jarna Allah, no yetta Allah, no laɓɓina Allah. Waɗuɗen en waɗa, woɓɓe no doga yonuɓe, wonɓe e waɗude. Ko ɗum Allah ko siforɗo yettede. Himo mari ko yettamo, ko wonaɗo e yettede. Haray ɗo inde makko nden ɗo hino firi ɗiɗi ɗi non. Ko o ɗuɗuɗo yettugol, ko o ɗuɗuɗo yettede. Ko ɗum Hamidun no firi ɗi ɗon, ɗi no hiɗi selli. Allah wi, "Ash-shaytanu, shaytane on, shaytane o, ya'idukumul faqra." Himo foda on e basal. Allah udditiri khabar on, Allah humpitay en ɗo woni. O udditiri humputugol en jantagol taw shaytan. Si yewtere udditirama wiygol shaytane, wonki neɗɗo on, ɓernde makko nden añe kisan kon ko wona e wolede ɗon, hay si wolaka. Mo andi na ko moƴƴi woni arde ɗon. Wono woni noon si udditirama inde Allah, tawi ko julɗo, na ɓe Allah wi ɓen to ishma'azzat, ɓerɗe maɓɓe ɗen ñirɓinoto ɗe faaɗa, tawi ko julɗo, si wiyama tun Allah, mo andi ko arta ɗon kon ko ko moƴƴi, ɓernde makko nden hentoto, nde weltoto. Allah ko noon alhaal ɗon o addirani en ɗon. O wi en, "Ash-shaytanu, shaytane o, ya'idukumul faqra, himo foda on basal." Himo waɗa e ɓernde ma. Si fi sabilillahi noddama, a waɗi ni ka jungo, ƴifa ɗo, a hawri e 20 000. O wiyete, "E ɗiɗo fof, dari 5000 no ley toon ma, 2000, ɗo 2000 ɗo ma toon cewɗi." Hein? Ɓisa ɗon, ɓisa ɗon, ha ñañina heɓa toon ko landi ma kon. O fodima basal. Ɗiɗo fof, ɗi ɗuuɗi, tawi ti ɗo hoore a lanniri, ko ɗon haɗa o ni baso. Ko misal tu waɗɗen. Si ko e nemoraɗ ɗin, a ndaari labange ngen, ye, ngeɗo no tiiɗi ɗuytu. Sa yaltini ngeɗo ga haray ay timmiri nge dingiram. Nge ko nge faggiɗa ko neeɓi ni. Si ko e ñamete on, o saku ɗo fof ɓengure maɗa nde ñama on ɗum, accana on ɗum hoore ma. Ɗum sheytan waɗata e ɓernde maɗa ni. Ko ɗum woni sheytan no foda en basal. Ash-shaytanu, sheytane on, ya'idukumul faqra, himo foda on basal. E hoore ɗum, wa ya'murukum, himo yamira on, bil fahsha, pankare. Al fahsha, ko kala ko boni e konngol ma ɗum e kuuɗe. Kullu ma fahusha min qawlin aw fi'l. Ɗum ɗo ko fahsha woni ko wiyete. Sheytan e hino ɗo golle makko ɗen. Fodugol en basal, sakko en e waɗugol fi Allah subhanahu wa ta'ala. Haɗali ɗon ka haɗugol en waɗugol ko yamira kon. Bal o yamira en waɗugol ko boni kon, ko Allah haɗi en kon, ko waɗirte konngol, ko waɗirte kuuɗe, ko waɗirte fiɓugol ka nder ɓernde. No jeeya e muɗum, angal hoolagol fodaari Allah ndin. Allah yo ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Hay hooloɗa ɗum, okkitira, waɗa. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ñande wo malaikaɓe yo tippoto. Oya wiya, Allah okkor kala okkitirɗo lonto, okkir mo, lontinan mo. Oya wiya, Allah waɗan kala saliɗo okkude, halakuye e jawdi makko ndi. Hay bonginaɗi piiji ɗo, ko sheytan on ma e sakkade salano ma taw ka nder ɓernde, ha ɗa sikkiti ton. Ko ɗum si Allah sifori ɓe, ɓe o ati e misande ɗo, o wi, "Wa tathbitan min anfusihim." Hara ko yananaɓe tabutuɓe, ɓe ala sikkitare e hoore ko ɓe woni e wadde kon. Hiɓe gomɗini wonde ma koye diina ɓe woni, hiɓe gomɗini kadi fiɓi felliti wonde ma Allah yeɓata golle maɓɓe ɗen, o yoɓa ɓe joddi ndi o fodi ndin e muɗum. Sheytan noon ko ittugol legi ɗum ɗon, o foda en basal, o yamira en pankareji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala o haɗi en ɗin. Wallahu, Allah no, Allah kañum kadi, ya'idukum, himo foda on, maghfiratan minhu, hafranal immorde ka makko. Ko Allah woni yaafotoɗo e yaafafuye nafowo on tigi tigi. Ɗum no fof no andi ɗum. Kono o wi'i minhu, fiyo teddu, fiyo mawnu, fiyo hittu, fiyo wonki kin weltor, ko iwri ka Allah. Yani mbabi tashrif. Noya juuɗe ɗe ko inte kon Baytullah, suudu Allah. Ko teddingol ndu, ndu askintindira e Allah subhanahu wa ta'ala. Sina ɗum ko Allah jeyi cuɗɗin, ko Allah jeyi leydi, ko Allah jeyi leɗɗe, ko Allah jeyi piiji ɗin fof. Hein? Ko ɗum waɗi no jeeya e neɗɗo ko ɓurata, ɓuri, ko yani ko ɓuri teddude e neɗɗo ko noddirte ko si o wiyama jeyaɗo Allah. Ko ɗum ndaare ka Allah hiɓɓindiri jeyaaɓe makko, Ibrahim e ko jokki ɗum, o wi, "Wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub." O wi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Subhanalladhi asra bi abdihi." O sifori, mo heewi ko sifoto annabaaɓe makko ɓen, o wiya ko jeyaaɓe makko, o baka ɓe e makko. Ɗo ko ni Allah subhanahu wa ta'ala o waɗi hafranal ngal ɗo, o tuggi ngal e makko, fiyo hittu, fiyo mawnu, fiyo en weltor, fiyo en rerɗu e muɗum. O wi, "Wallahu, Allah hino foda on kañum kadi, maghfiratan, hafranal, minnu, immorde ka makko, yafagol ɗon bakkatuji moɗon, surra on ka aduna ɗo, hara o wirtali on, o surranoya on ɗe ñande darngal kadi, hara o wirtali on ñande tago on ɗen immintina, hara kadi o nangitirali on, o surre, o muññoma." Ɗiɗo fof hino naati e nder muɗum ko Allah waɗante. O wi watti ɗum wa fadlan, lonto ka sheytan foduma ɗon, lonto ka sheytan wonma e yamirde ɗon pankare, Allah no foduma ɗon yafagol ma. Ko wi'ugol ma, tuubu ruttoɗaa e Allah e faljereeji maaɗa ɗin, wota taƴo, ta wonu nananɗo seytaan iwtiri ɓaawo makko, jaɓi o waɗɗo ma, o naɓe ka o faalaa. Nde himo yamire yaa futto e o bone ɗo, anndu to Allah tun, tuuba ruttoɗaa e Allah. So itti ma ɗon, o nawi ma e oɗa, tuubu ruttoɗaa e Allah. Tanke o haaɓaali, wota haaɓu, ɓa Allah kan, tanke a haaɓaali tuubugol, o haaɓataa ma yaafagol. Yo ke ko seytaane yamirte kon ko boni, Allah kañum hino fodu ma ɗon yaafagol ma. Yaafuye on kadi ko e makko kanko Allah tedduɗo towɗo on. Wa fadlan, himo fodi on kadi, himo foda on kadi ɓural makko ngal. Ɓural makko ngal ɗon ko yurmeende makko nden, arsike makko yaajuɗo on. Lontinangol ɗon si woni on waɗi ɗum ɗo kadi ko yoke ko seytaane woni en e fodude kon baasal. Ndaare Allah no woni e ruttirande en ko seytaane waɗata e meɗen kon. Ko fodi en ɗon baasal, Allah no fodi en ɓural e yaajeende e yurmeende e arsike yaajuɗo waɗaɗo barke. Ka seytaane woni en e yamirde ɗon pankareeji e piiji bonɗi e kuuɗe bonɗe e konnguɗi bonɗi, Allah no fodi en ɗon hafranal. En luttira si wonaa honno tuubugol rutto e Allah. Etoɗen ñiiɓe ko Allah yamiri en kon. Ko hen ɗum hedditi ɗon o ko naatugol aljanna si woni en maayi. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on yeɗu en, o newinana en. Ɓaawo mo Allah newinana ɗum ɗo o kadi haray no metti fii. Allah wi, "Wallahu Allah wasi'un," ko o yaajuɗo ɓural, ko o yaajuɗo yurmeende, ko o yaajuɗo maral, ko o yaajuɗo arsike. Alimun, ko o ganndo. Himo anndi ko hombo hanndi e ko o jogii kon. Himo anndi ko hombo woni mo e laɓɓinande, ko hombo woni e waɗude ko o yamiri kon, ko hombo woni e woɗɗitaade e ko o haɗi kon. Yu'til hikmata, himo okka hikma on. Al hikma, o kalima, himo fira konnguɗi buy, ɗi fof noon hiɗi ɓadondiri, hiɗi waawi hawtude ɗatal. Woɓɓe firi mo al hikma an nubuwa. Woɓɓe firi mo al hikma e fahmul Qur'an. Woɓɓe firi al hikma fahmu sunna. Woɓɓe firi al hikma e al aqlu rajih, haqqille seeɓuɗe, yi'ayɗe e ka muuti, waawayɗe faamude piiji ɗin. Ɗiɗo noon konnguɗi fof, so en itti annabaaku ngun, ɗum ɗon wona, ɗum ɗon tawaaka nder ton. Allah okkay annabaaku ngun mo faala. Hay fii wonde hikma on no firee annabaaku. Kono ɗo ko ɗi konnguɗi ɗa. Ɗi konnguɗi ɗon fof noon no hawti huunde wootere. Ko ñeeñal anndugol no huunde yaarata. Ko anndi no huunde no yaarata o, ko jannguɗo on faami sariya Allah on. Ko on anndi no sariya o, no diina kan, no ngurndan na waata neworde. Sabu newingol ngurndan na heɓugol donngal jawdi. Ko anndugol ko honɗum haani waɗude, ko honɗum haani accude, ko honno haani waɗirde, ko fewndo honde haani waɗude. Mo anndaali ɗii ɗoo, hay o jonna ko woni aduna on kon fof, hara ɓernde makko nden ko dank woni, hay nde faaɗi, nde hiɓɓi, himo haɓɓiti, o mooɓa e toon ko jonna kon. So ino Allah okkii ma ko wiyetee faamugol diina, hay si na faamugol yaajungol ngola alluwal toowungal, Allah okkii ma faamugol sunna, faamugol ñaawooje Alqur'an, o waɗanii ma ɗon arsike hakindiiɗo, o waɗanii ma barke muɗum. Ko ɗum anndata ko honɗum woni ko wiyetee ngurndan aduna. Ngurndan aduna hino wela, na ɓittere tun e sonja to woni ɗo. Ko ɗum Allah wi'i, "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Kanko ɓe tafsir ɓe wi'i, ɗum ka aduna ɗo, on hayat ɗon. Ko laakhara on kon o hikki ɗon, "Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Ɗum non ka laakhara. Idan, hikma on ɗo, hikma ka haala arabu, ko minal ihkam, ñeññugol, moƴƴingol huunde, labinande, fotinande. Ɗum ɗo noon ko e ganndal ngal woni, ko e faamu on, ko e haqqille seeɓuɗe ɗen woni ko iwata. Ko ɗum hikma on, sen faala en firaymo tun faamu on. Yu'til hikmata, himo okka faamu on, man yasha'u, on mo yiɗi okkugol. Sen wii ɗon faamu on, faamugol Alqur'aan no ton, faamugol sunna on no ton, faamugol tafasil sharia on no ton, faamugol no ngurndan yaarata, no ngurndan neworta, hino e nder muɗum. Allah wi, "Wa man yu'tal hikmata," kala won non jonnaaɗo faamu on, "faqad utiya," haray gomɗii o okkaama, o jonnaama, "khayran," moƴƴere, "kathiran," ɗuuɗunde. Yo Allah yeɗu en. "Wa ma yadhakkaru," waajitotaako non, "illa ulul albab," si wonaa joomiraaɓe haqqillaaji. Al albabu jam'u lubb, wal lubbu huwa al aqlu. "Wa ma yadhakkaru," waajitotaako, "illa ulul albabi," si wonaa joomiraaɓe haqqillaaji ɓen. Torki Allah, Allah okku en haqqille waajitorɗe, nanayɗe ko ko wona e yewteede, faama ɗum, waawa gollitirde ɗum. Allah wi, "Wa mathalu alladhina," misal ɓen kadi, "yunfiquna," ɓe hino sakko, "amwalahum," jawle maɓɓe ɗen, "ibtigha'a mardatillahi," sabu ɗaɓɓugol welayee Alla on, wa tathbitan, e hoore yananeede, e hoore pellital, min anfusihim, immorde e wonkiiji maɓɓe ɗin, ka mathali jannatin, hino wayi wa misal aljanna, jardin, bi rabwatin, wonɗo e nokku towtuɗo fotondirɗo. Ɗiɗo ɗiɗi ko ɗi maana e rabwa on. Nokku towtuɗo fotondirɗo. Asabaha, heɓa on jardin, wabilun, ndiyan tiiɗuɗan. Fa atat ukulaha, o jonni dinɗe makko ɗen, o rimi dinɗe makko ɗen, di'fayni, cowalle ɗiɗi. Fa in lam yusibha, si wonii le heɓaali mo wabilun ndiyan tiiɗuɗan, fa tallun, awa hay ndiyan mesu mesu on yonay mo ko o rimira ko ɗuuɗi. Wallahu, Alla, bima ta'maluna, wonande golle, wonande ko golloton kon, basirun, ko o rentuɗo. Ayawaddu ahadukum, e hino yiɗa goɗɗo e mon, an takuna lahu, nde laatantoo mo, jannatun, aljanna, jardin, ngesa, min nakhilin, immorde e leɗɗe tamaro, wa a'nabin, e raisin, tajri, hino ila, min tahtiha, e ley majji, al anharu, canɗi. Lahu, hara himo mari, fiha, ka aljanna ton, min kulli thamarati, immorde e kala noone dinɗe. Wa asabahu al-kibaru, heɓa mo nayewu. Wa lahu, hara himo mari, dhurriyatun, ɓiɓɓe, du'afa'u, lo'uɓe. Fa asabaha, heɓa on jardin ɗon, i'sarun, hendu tiiɗundu, fihi, hara hino e mayru, narun, yiite, fahtaraqat, jardin on sumi. Kadhalika, ko wano ni, yubayyinu Allahu, Alla feŋŋinirta, lakum, wonande on, al ayati, aayeeje ɗen, la'allakum, bela jo onon, tatafakkaruna, on miijitoto. Ya ayyuhalladhina amanu, e ko onon yo gomɗinɓe, anfiqu, sakke, min tayyibati ma kasabtum, immorde e laaɓuɗi ko faggitiɗon. Wa mimma, e immorde e kon, akhrajna, ko men yaltini, lakum, wonande on, ko men yaltinani on, min al ardi, immorde ka leydi. Wala tayammamul khabitha, wota on faando ko soɓi kon, ko boni kon. Minhu tunfiquna, e ɗum ɗon sakkoɗon, ƴetton e ɗum ɗon nafqon. Walastum, hara on wonaali, bi akhidhihi, ƴettooɓe ɗum ɗon si woni on jonnaama ɗum, illa an tughmidu fihi, si wonaa munnoɗon e muɗum, si wonaa on munni e muɗum. Wa'lamu, annde, anna Allaha, wondema Alla, ghaniyyun, ko o galo, hamidun, ko o yettaaɗo, maa ɗum hamidun, ko o yettoowo. Ash-shaytanu, seytaane o, ya'idukumul faqra, himo foda on baasal. Wa ya'murukum, himo yamira on, bil fahsha'i, pankare, kuuɗe bonɗe e konnguɗi bonɗi e annuyeeji bonɗi e finndeeji bonɗi. Wallahu, Alla, ya'idukum, himo foda on, maghfiratan minhu, hafranal immorde e makko, wa fadlan, e ɓural. Wallahu, Allahu on, wasi'un, ko yaajuɗo ɓural, alimun, ko o annduɗo. Yu'til hikmata, himo jonna faamu on, mo jonna hikma on, man yasha'u, on mo o yiɗi jonnude. Wa man yu'tal hikmata, kala wo on jonnaaɗo hikma on, faqad utiya, haray gomɗii o jonnaama, khayran, moƴƴere, kathiran, ɗuuɗunde. Wa ma yadhakkaru, waajitotaako non, illa ulul albab, si wonaa joomiraaɓe haqqillaaji. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Walhamdulillahi rabbil alamin.